kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire moon hande ko ñalawma talata walla jamma talata no gasi joyi lewru uttitande ujunaji ɗiɗi no gasi jeegom gonɗen joni ko 11h ko on waktu yoni toon to New York e toon to Boston toon to Los Angeles Californie ɓe jarata ko 8h jamma toon to Dakar ɓe jettimi 3h du matin Paris woni joni ko 5h du matin toon to Kiev ko to Ukraine ɓe jarata ko 6h du matin habaruji moɗon e ndemgal Pulaar guidoɗen ko toon to Caroline du Sud ɗum noon ko États-Unis tumnadi kadi e poluji jaltuɗi hono surtout kamɓe fax news koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ene wayno oɗo saha joni kamɓe fax now closed in this primary runoff in the great state of South Carolina. Interim Senator Darlene Graham is in a tight race against Congressman Ralph Norman. Tumnade hande oɗo fax news ko haala ene wayno ko kanko Sean Hannity ko haali wi wonde ko tumnade kadi résultat ji go jaltu toon ene wayno oɗo saha joni en mbawi wiide wonde kanko Darlene Graham sifti ɗon tan ko bonnum debbo oɗo kanko Lindsey Graham ene wayno mo o foɗindirano koye républicain goɗɗo biyeteɗo Norman ene wayno ko woteji mabɓe ɗi hay sindo ko résultat ji gasani taw ha laaɓi kono ene wayno oɗo saha joni kamɓe fax en mbawi wiide wonde ko kanko Darlene Graham ene wayno ko kanko hay omo jogui oɗo saha joni capanɗe joyi e ɗiɗi piccal tati mo foɗodirto jogui capanɗe nayyi e jeeɗiɗi piccal jeeɗiɗi ko wawi wonde fof résultat ji keddi yaltu taw kono noon ene wayno ko koɓe puɗɗi hebde taw oɗo saha joni résultat ji kontaɗi woteji kontaɗi toon jettima 87% toon to Caroline du Sud ɗum noon siftinɗen hande ko fax news haali kadi ene wayno ko kanko Donald Trump gueɗe ɗe tinade ko waɗi toon ko sibabuni kanko hoore makko yi toon wallude wadde campagne hono kanko Darlene Graham e kadi ene wayno ko républicain ji goɗɗi kadi supportuɓe mo kanko Darlene Graham tumnano ɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɓe mbaɗi hen kene abbo e temedde jeetati ujunere dollar ɗum fof ko wallude campagne makko pour beela kanko hoore makko omo hawa oɗo biyeteɗo normal ɗiɗo wotiji noon ko wotuji primaire pour ƴewde hol candidat gonnowo candidat e lewru novembre hitande ujunnaji ɗi nogas jeegom pour lomtade hono kanko Lindsey Graham cankiɗo ma won joni jonte tati toon to Washington ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko résultat ji kamɓe Fox News ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe kooli wonde ko kanko Darlene Graham ene woni ko kanko gañi woteji toon to Caroline du Sud men États-Unis ko ɓuuri haalede e ñalawma kono wayno sankare oɗo debbo biyeteɗo Dolly Parton ɗum noon jarnoɗo duuɓi capanɗe jeetati cankiɗo hande e beeta ɗum noon ene wayno ko cankugol makko kadi ko hunde ardude e yimɓe kawis saabu ene wayno ko timmani heure ko adi ɗum ɗon kanko hoore makko wawino jokkodirde e galleji janiyankoɓe walla kadi e médias sociaux ji pour wiide wonde ko ene wayno ko cellal makko ene saɓori oɗo saha joni kono ene wayno ko caggal mum ken wonani heure uji ɗi ene wayno wiya wonde o maayi kanko Dolly Parton noon o yarano ko duuɓi capanɗe jeetati kanko kadi ko jimannoɗo mawɗo jeeyaɗo toon to Tennessee Nashville o jeeya ene wayno ko kadi o jimanno ko musique biyeteɗo country music ko ɓuuri hewde américain ji tubakoɓe reneɓe ko keɗoto wawi wonde fof kanko kadi ko gandaɗo ko idole mawɗo wonande yimoɓe mawɓe e kadi komo jeeya e yimɓe kadi ganduɗa wallunoɓe hono kanko Whitney Houston kañum hoore mum watta ɗum jimowo ha lulli hen kanko Dolly Parton kanko kadi Dolly Parton ɗum nata hande ko anda e histoire makko ko jaatum Miley Cyrus omo jeeya kadi e skiraɓe ko kañum hoore mum gembi hono Miley Cyrus kañum woni jimowo country music wawi wonde fof sankima hande toon to Tennessee omo yaara duuɓi capanɗe jeetati toon to Washington kamɓe secret service ɗum noon gardoɓe mo kanko gardiɗo leydi États-Unis ene wayno ɓe mbi wonde koɓe keeɓi habaruji wonde ko ene wayno ko Iran koko waɗi peeje pour beele kanko Baron Trump ɗum noon ko ɓi Trump ɓurɗo wonde tokoso ɓi kanko Melanie beele mo waɗe tumnata hande ko kamɓe secret service koɓe jaltini kadi windama toon to Washington Post ɓe mbi wonde ko ene wayno ko kamɓe télévision gonɗo toon to Iran e nder vidéo ji ɗi meɗi ɓe jiiti hen wonde ko ene wayno ko kamɓe Iran eɓe jeyana ken abbo million ngaji $10 pour kala bawɗo wadde hono kanko Baron Trump ɗum ɗo fof noon ko so woni gonga hawnata sabu kanko gardiɗo Iran oɗo saha joni hono kanko Mujtaba Khomeini e nder konguɗo haalno wi wonde ko ene wayno ko sibabu ɓe mbari bammakko hono Ayatollah Ali Khomeini ene wayno ko kamɓe Iran ɓe goppata ɗum ɗo il faut ɓe jofto noon yoɓtade nde est ce que ko kanko Donald Trump walla ko sukaɓe makko walla ko yimɓe wonɓe jeeyaɓe laamu makko wawi woni fof ɗum ɗo kadi ko hunde yaltude hande tumnade hande habaruji gumri toon to Washington Post habaruji men hande ɗo e Ohio tumnade kandi e juge goto gonɗo toon juge fédéral goto ene wayno ko kañum hoore waɗi ñawor hande wiide wonde ko kamɓe gouvernement fédéral ɓe ngala gonga ɓe ngala doole wiide wonde ko kala garɗo ene windo kayitaji mum walla ne heɓa permis de conduire toon to département
carte moto véhicule il faut que ma de certain tagal kanyum worum ko jogi kayita do leje non kadi en wayni ko kanko odo nyaawo biete de Salomon Olivier Junior en wayno windi ken wona capande joyi nayi derewol donc wiide mako kanko odo juge wi ko der hitan ujunere temede jene e capande jene e tasin won taji États-Unis won kayitaji tan di jamirno wonde ko kala gardo yi hesni sindi kayitaji mudum permis de conduire wala carte d'identité won kayitaji tan pour addu ko non haalano ko hen yo addu certain tagal kanyum hoore ko citoyen do e leydi États-Unis ko dum wadi donc kanko odo juge fédéral o wi wonde dum do ko hunde ni ganda filtini dum kambe administration ko down champ be continue kadi hande e be jetto dum be bi wonde ko juge mo ganda kanko ancien président Bill Clinton wonno don e jonde mudum do wonde ko wonde fof en wayno odo juge kadi en wayno ko tumnade no wiri ni e kulal vote nongal hitan ujunere temede jena e capande jena e test wonno dum ko congrès en wayno dum don en hadi wonde ko odo sa joni yamirore kanko down champ dem bari pour widi wonde ko kala kestitino carte mudum dentité wala kestino permis de conduire e moto véhicule aji surtout do e Ohio ya du certain tagal comme quoi ko citoyen tonto Washington DC tungna kadi en jokkondira langbe kambe NPR be baddi kadi dum ko woni garde woni soldate won be tonto Washington haysin ben soldate be jabani haalde ni men ayno wayno ko be soldate be non puddi so odo sajin wuddisade wi wondi ko en wayno ko kambe garde national mo États-Unis tu en wayno ko be no kuutore odo sajin pour cadele wala pour hareji politique dum non wiide mabbe kadi en wayno ko so be gaddono tonto Washington ko wiede wonde crimaji be ton ko non tunnade ko be kaali ko haysinde wonde be jida wonde inde mabbe kaale be bi wonde ko be cikani so tawi gongol mabbe ton to Washington DC ko dum musti crimaji badanno ton to Washington DC ko won fe ben continue won son kadi won kanko down champ o mon continue kadi yewde jogade anniya neldude gartuji goddi kadi gure godde ni surtout de nokkuji di ganda démocrate en la mais surtout de do woteji garoji ko adi lewru novembre pour yewde wonde peji fof wi e wiide makko bele so tawi won ko yiti en o mo hada woteji wadda donc way won fe dido gardeji jokkondirbe NPR mbi wonde ko do sa joni kambe wonbe tombe surtout wonbe ton Washington DC be puddima habde be puddima kadi sikirade wonde en wayno ko gongol mabbe ton est ce que ni jeri dum don khabruji men États-Unis odo télévision biyetedo CBS News tungna kadi ko yalti hawnay ko kanko gartido ko biyete rédacteur en chef odo télévision kanko biyetedo Barry West e tungna kadi ko anda wi on o mo fudi jokkondirde ka hono biyetedo Chris Cuomo non sifti non ko neddo gonno ton CNN ko non en wayno ko tunode CNN ma won joni duubi nayi wal duubi ayon wayno ko kanyu wodu mum ko kadi ko neddo lolludo surtout de mawnu woni ton gouverneur e lelludo kadi ka e mandat Donald Trump gadon tungna hande ko anda en wayno ko kambe CBS e be jidde addude mo wadde kadi journaliste ji gon tonto CBS ko woni fo kanko ko neddo kabetede ko neddo kadi wona activiste politique ko non ko neddo jogido kongol mudum ko sekko gile do yelti CNN o mo jogi kanko hoore makko radio makko biyetum podcast kadi mo hala halluji hen saji ko halluji lutindirde e yidde Donald Trump kono ko halluji aussi lutindirde e won démocrate en parce que kanko mo jogi kongol makko kadi en wayno ko kanko hoore makko ko lollunodo sibabunde ande coronavirus ayrudo en États-Unis kanko hoore makko o dañino cadel ha sika wonde kanko hoore makko heddo hen e kadi nde wondi e deno cadel de o continue wadde émission ngaji makko CNN taw kadi yemen ƴeewa kadi callal makko do tolni ko wawi wonde fof tunade hande habruji gumri ton to CBS en mbi wonde koɓe ɗamini wono kanko biyeteɗo Barry West mo artirmo ton to CBS o wonta e journaliste uji mawɗi gon ton to CBS habruji men international puɗorɗen ko ton to Moscow tumnade ko yalti ñalawma hono kanko gardiɗo CIA ɗo e États-Unis hono kanko biyeteɗo John Ratcliffe tumnade hande ko anda en woni ko subay ko yiyama ton to Moscow visite makko ton to Moscow non ko hundi hawndi yimɓe donc tumnade hande habruji gumɗi ton to Washington Post en woni ko kanko jagol makko tina tan ko taw kanko war makko nde yaltata Moscow nde ɗum non omo jole avion ngaji militaire uji andaka holko woni sababu oɗo nguɗo jillu sabu nguɗo jillu kadi ari ko e oɗon saamo kamɓe États-Unis e kamɓe Russie kunde nanodiral mabɓe diplomatique ene ɓeydi toujours wasi wonde e surtout eno haare mabɓe wonde ɗon ni ma won joni duuɓi nayyi ene ɓeydi bonde sibabude en wayno ko kamɓe Russie bomboji mbaɗata e surtout ɗaminede kamɓe Ukraine eɓe continue dañje kaɓirɗe umade ton to États-Unis ko wawi wonde fof tumnade hande Washington Post ko haali neɗɗo goto jeeyaɗo kadi forces armées mo États-Unis mo yamiraka yo haal wi wonde ken wayno ko hawnaki tumnade hande ko tuma hawnaki ko kamɓe États-Unis ɓe jiiɗi ko wawde ɗaɓɓude beele Russie ene walla ɓe
hare nde ɓe ngoni oɗo sa joni haysinno hare nde wona hare hankadi bomboji hare ngalu contre Iran ɗum noon sibabu ne wayni ko kanko ministre toppitiri ko fati ngalu leydi altini ɓen ɗo yaltini plan goto plan kadi peeje kadi ko peeje ɗe kadi ko ɓeyda ɗeddude Iran e ɗum noon kadi ɓe ñaguima ko aduna o foof kañum hoore mum yo nattu jokkodirde Iran kono noon ko famata noon kamɓe Russie kamɓe Chine ene wayni ko ɗum ko hunde nde ɓe jaɓani taw oɗo sa joni andaka noon so tawi nguɗon jillu kanko gardiɗo CIA yaade toon to Moscou koye gueɗe patuɗe e ndeɗo hare nde ɓe goni toon to Iran. Habaruji men international hande ene wayni ko hakkunde kamɓe États-Unis e kamɓe Canada ene wayni ko ha hande haalluji ɗi nene ɓeydo bonde tumnade ko yalti e ñalawma hono kanko Donald Trump administration makko ene wayni ko fawi sanction ngaji kewɗi ko ɗum noon ko mbiyata tarif ɓeydi ɗum wonande produit ji gummotoɗi toon to Canada kene abo kene hiise oɗo sa joni kene hiiso oɗo sa joni milliard uji $20 non produit ji gummoto toon to Canada ene wayni ko kamɓe États-Unis ɓe pawi hen tarif ɗum ɗo fof noon e wiide mabɓe kadi ko sibabude ko Canada kañum hoɗum jaɓani haalede kono noon ko ummi toon to Canada e surtout e konnguli yimɓe hohoɓe surtout jeeyaɓe toon to Ontario e kadi yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe kala ko wiyete syndicat ji liggotoɓe toon ɓe kaali ɓe mbi wonde ene wayni ko Canada oɗo sa joni wi wonde ko kañum hoore ko datto e surtout e tumnade konngol makko kanko biyeteɗo Doug Ford kañum hoore mo wi wonde ko ene wayni ko oɗo sa joni hunde fof ɓe mbaɗe e table ɗum noon ko pour continude hare nde ganduɗa ene kamɓe États-Unis ɓe déclare Canada kanko Doug Ford o siftini wonde ene wayni ko kamɓe Canada eɓe mbawi addande caɗele mawɗe ɗo États-Unis ɗum noon e wiide makko kadi o wi wonde ko ene wayni ko président Trump ene wayni koko waɗi erreur ene wayni nangirani ɓe no foti nangirde e ɗum noon kadi ene wayni ɗum ko erreur muɗum mawɗo donc tunata hande ene wayni ko kamɓe Canada koɓe kala oɗo sa joni ene wayni ko Canada ko wallata États-Unis e milliard uji ɗiɗi ha milliard uji $3 par hitande surtout koko fati électricité donc ko famɗi foof état ji nogas ɗo e gonɗi ɗo e États-Unis kañumen jogui courant mumen ummoto ko toon to Canada ene jeeya ɗiɗon état ji ko wayno New York ko wayno Michigan Minnesota Washington en wonde Maine ene wayno kadi Ontario tan oɗo région tan kañum horum ene walla États-Unis ene hokka électricité kena bo million e feccere taw ko galleji gonɗi ɗo e États-Unis ɗum noon kadi e business aji ko wawi wonde fof ene wayni ko kamɓe Canada oɗo saji no wi wonde ko ene wayni ko so tawi Donald Trump ne continue hare mum de kamɓe ko waɗo ko ɗum bonde oɗo saji joni hono kamɓe Canada ene wayni ne fada ñande 7 lewru septembre ko nden ɓe mbi mbaddata kala ko États-Unis fawi mabɓe pawsi muɗum ko foti noon tumnara hande kamɓe wonɓe mbirma ko kanko premier ministre Carney kono ko yiya hande kadi ene wayni ko kanko jeeyaɗo toon to opposition mo Canada ene wayni ko yalti ñalawma o wi wonde ko alay sago gardiɗo leydi toon to Canada hono premier ministre Carney kanko hoore makko o nodda parlement canadien ene haale ko fate ɗe ɗo caɗele gonɗe hakkunde kamɓe États-Unis e kamɓe Canada ɗum ɗo fof noon tugnade hande wonɓe laamu ɓe mbi wonde ɗum ɗo fof ko peeje Donald Trump woni pour dillinde leydi ndi surtout ko fate rendinde Canada naɓe kono noon wayno ko ɓuuri hewde e kamɓe Canada naɓe oɗo sa joni eɓe ɗon nodda pour wonde gendiyankagal wonde kamɓe Canada naɓe fof eɓe jokkodir ɓe kaɓa États-Unis toon to Ukraine ko Vladimir Zelensky gardiɗo leydi Ukraine o wawi kanko hoore makko lollinde belamma manditare leydi Ukraine ko 35 hiren hitande ko kamɓe Ukraine ɓe keeɓi koye men kanko Vladimir Zelensky o wawi haalde haala makko o kadi o wi wonde ko wayni ko kamɓe Ukraine naɓe ɓe continue haɓede jiiɗi jaam kono e wayni ko ɓe jogorani joƴƴinde pétrolage mabɓe pour ɓe mbawa wiide wonde Russie naɓe yo nanggu ko wonde fof ene wayni ko hare nden en continue toon kun Ukraine Russie enen ko tesira tan en wayni ko kamɓe communauté européenne haken en abbo e leyɗele kewɗe en wayni mbawi wiide wonde ko ne potani kamɓe Ukraine naɓe ken abbo e milliard uji jeegom euro ɗum noon ko pour wallude ɗum ko fate beele Ukraine naɓe mbawa fewnidde walla dañde kaɓirɗe kese e kaɓirɗe kadi bawɗe lomtade kaɓirɗe ponnoɗe uwande toon to États-Unis habaruji hakkunde États-Unis e kamɓe Iran tumnade hande ko yalti ene wayni ko caggal nde kanko basant ɗum noon ko kanko gardiɗo ngalu leydi ndi nde waɗi discours makko wi wonde ko ene wayni ko États-Unis umenima oɗo sa joni peeje pour ɓittude e Iran ko fate ngalu muɗum ene wayni ko kamɓe Iran e nder tumnade konnguli jaltuɗe mbi wonde ko kala ko États-Unis waɗi ɓe maɓe mbaɗ ko ɓuri ɗum bonde kamɓe ɓe jogui peeje kamɓe koye maɓe noɓe mbawi haɓirde e États-Unis taw kadi ko yoɓtade banggue ko fate ngal ko wawi wonde fof ko anda oɗo sa joni hono kamɓe États-Unis tumnade hande konngol gummingol toon to kanko gardiɗo affaire étrangère mo leydi États-Unis o kanko Marco Rubio o wi wonde ko États-Unis hutorto oɗo sa joni wona bombardement kono noon ko haareji kaɓirde taw ko hutorade ngal ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe goni koye campagne joni pour ƴewde leyɗele aduna ɗe fof e surtout jokkodirnoɗe mabɓe pour kadi beela ene mbasi jokkodirde Iran ko fate wallude ɗum ngallum kono noon ko ɗum ko hunde kadi hawnaki wona jokorani wondirde noon saabu ene wayni ko ɗeɗo leyɗele tati kañumen rendunoɓe mbaɗi pacte hono kamɓe Pakistan Turquie ene wonde kamɓe
Arabie Saoudite haw nayki kadi mabbe jabbo hono Iran yanta mabbe won leydel nay dum non dedo leydel nay so denti ton to Moyen-Orient dum non ko woni ko pouvoir mawdo jogor wonande contre États-Unis dum non kadi ko hunde États-Unis woni ko peji mudum pour haddi dum don wonde anda ko non so tawi Iran jogori natude e ngudo gom kon sibabu ndi wonde ko Iran kany worum cadele de jogi wonde ko wonbe supportata ton to Yemen ene continue habde Arabie Saoudite kon non haw nayki dum do kadi ko gedde de ganduda en kambe Iran e kambe Arabie Saoudite mbayal ko États-Unis o do sa joni kadi faari mudum mawde kadi ko wonande est-ce que kambe e Israël e kambe Turki kadi be jogoran habde sibu en yontere binde on kambe Turki be kalini wi wonde ko wayno ko be badi joni mandat de recherche be jidi Benjamin Netanyahu nange nyaawe sibabunde bonandeji baddi hakkunde Israël e kambe Turki ko wonde fofa o do sa joni ko dum hula wonde ko kambe be do dido kambe Turki e kambe Israël to fitinaji ngummade hakkunde mabbe dum don non so fitinaji ngummi surtout yande Turki kadi go nokku mo ganda kambe États-Unis e be jogi base ji mabbe militaire uji kewde be jogi kadi nokkuji ko batoji mabbe kewdi ko don dewat dum kadi wonande ko wonantabe ko cadele kambe États-Unis ko wonde fof kanko Donald Trump o do sa joni ko won ko buri wojede goddum ko wona harema hakkunde makko Iran habruji men tonto Sénégal tumna kadi ko winda tonto Sénégal hono kanko Seni Moustapha Sy kany hoore mum yiyama ton e mawludaji badduto dum ko kan de course e kadi kany hoore mum kadi ko neddo ko hohobe sernabe won tonto Sénégal e kadi ko gardi président parti de l'unité du rassemblement profiti surtout ene odo mawlud pour haalde haaluji politique haaluji non en wayno ko artirde yimbe be nasib o nani yimbe ne kala mbi wonde ko Ousmane Sonko aran don walla gede bad non ay wonde ko so tawi be jiyani Ousmane Sonko ner don ani wayno ko kanko hoore makko kanko sadi o donc mo yidi hunde fo laaba donc so tawi on jiyande Ousmane Sonko parce que haysino Ousmane Sonko wadi peji fo belene en jukondire makko o ko kanko sadi kanko Moustapha Sy walde o winono ko fate Bachir Diomaye Faye o Bachir Diomaye Faye gede de foti wadde fo en tant que président nena wada dum o kadi Bachir Diomaye Faye jukondire makko laabi kewdi e kadi e chaque fois en nella yimbe makko pour jeew namdade wajuji kala ko fate no leydi ndi foti yarude yeso wa wonde fo en wani ko kanko Moustapha Sy ko sehil Ousmane Sonko wonno surtout ndende affaire de Macky Sall wondonde kono non woni odo sa joni kala ko woni jokkondiral gongal hakkude wayno ko habruji men international cektirden ko tonto Haiti tungnaadi kadi ko winda tonto Radio France International ko famdi fo capande nayo neddo maayi tonto Haiti dum non ko caggal de kambe dido groupe aji ganguji betede en jani tonto capital mabbe tonto Port-au-Prince dum non ko weekend bendo tungnaade hande habruji gumi ton be bi wonde kadi kambe dido groupe aji be jani ton ko yimbe be ganda sodinobe walla yimbe be ganda honnobe ton église aji kadi tan goni ko sara capital mabbe tonto Port-au-Prince ko wonde fo en woni ko capande nayi neddo maybe en wani kadi yiyama hen yimbe hewbe kadi ko gañibe hen taw kadi ko yimbe civil en dum do fo non ko gede de ganda hawnaki beydita wallude hono kambe États-Unis yimbe be biyata be didda be gitti dum do États-Unis taw ko hitnaabe na dum ton tonto Haiti taw ko yimbe hisnaabe ko wonde fofa dum do kadi ko gede de ganda hawnaki bawdi semtinde hono kanko biron Byron Donald e gede do halno hanki widi wonde ko jokkondire e haytinaabe wonde hohobe won ton wonde ko ni wayno ko jam fuddi martu tonto Haiti habruji men international cektirden hono kanko premier ministre mo leydi Angleterre jillu makko tonto Kiev dum non kadi en wayno kadi ko mo jeeya be do hohobe Europe naabe yimbe wallude en Ukraine defandude leydi mum kono ko yino ton en jillu makko ngu kadi hawnay ko yiyam kanko hoore makko mo jogi guitar o kadi on wonde yimbe yimobe tonto Ukraine naabe ta ko militaire e weltare kadi pour ma anditare leydi Ukraine musibbe teddibe ten ko bere josa ko do tongi meftane men e jamma hande o en nyaagi mo jam mo jam woni jungo mum da wadante en jam